sallllahu alayhi wa sallam e oɗo subaka moƴƴo malaɗo ko subaka gandal e kore wodani Allah enen tawaɓe ɗo e woɓɓe e laawol fof on calminama on juurama on mbiyama bisimilla moɗon e leegal meɗen chifa e bismagol cheikh alhaji Ahmed Tidiane Ba nde wonno yettore wodani Allah kala ko dilli wonko dillini ɗum en calmini dendagal tawaɓe ɗo e dendagal woɓɓe e laawol e anniyiɓe tawtorede oɗo ñalawma kamɓe fof en mbiɓe bisimilla maɓɓe e ngal ɗo leegal sifaw aji fof enen ɓe jooɗiɗen ɗon ɓe mbiɓe bisimilla ceerno meɗen walla mbiyen ustaki sa wima ustal kadi a juumani Alaji Ahmed Tidiane Kassé dendagal wondiɓe muɗum nde wonno o jeeya koye mawɓe jannginoɓe eɗen bismima ɗo e leegal he eɗen mbima bisimilla makko kanko e dendagal ɗo woni ha e dendagal haralleɓe joganiɓe e juɓɓudi ñalawma o e juɓɓudi golle ɗe kamɓe fof ɓe mbiɓe bisimilla maɓɓe e leegal sifawu dendagal mawɓe sifawu naaɓe tawaɓe ɗo eɓe tawaka ɗo fof ina mbiya on bisimilla moɗon e oɗon ñalawma e juɓɓudi ngal ɗo gandal e duɗal ngal ngannduɗa wona hande fuɗɗa ɗeɗo gueɗe ɗe ngannduɗa ko gueɗe naftorteɗe e renndo ko keɗe kadi gandal yettore wodde Allah wona hande fuɗɗi e waɗi watti eɗen ñaagui Allah subahana wa taala yo Allah juutnu ɗum sagadaɓe dariɓe e ɗum ina jangina ina janga ina bitta ina jaaha ina garta ha hande Allah rokki en ko jiɗɗen e yidde meɗen en gonɗo wuuro Cheikh Sirajuddin radiallahu taala anhu hande eɗen mbawi wiide ɓame on dañi Ahmed Tidiane Kassé en calmini dendagal fof en juurima en mbiɗiɓe bisimilla kala tawaɗo ɗo mawɓe leegal ngal mbiɗi ɗum bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh